anbiya, aynoygol makko, yaade mo ladde, omo dura daabaaji. Ɗum ɗoon ko pinal, ko cellal, ko moƴƴere, ɓuri ɗum fof moƴƴude ko sunna annabaaɓe. Kala annabi mo Allah nelno, meeɗi aynude daabaaji. Pulaagu ko pinal, ko ganndal, ko moƴƴere. Wondude e daabaaji, kala annabi mo Allah nelno, ayni daabaaji, ko annabi wi noon. O wi, "Wa fawqa dhalika kullihi innahu ittiba'un li sunnati al-anbiya, faqad ruwiya anhu," habrama ga annabi, "annahu qala ba'da an-nubuwwati," o wi caggal nde o wonti laati annabi, "Ma min nabiyyin illa wa qad ra'a al-ghanama." Annabi fof woodaani sana taw ayni daabaaji. Qila, "Wa anta ya Rasulallah?" Ɓe mbi mo, "Hay aan?" Qala, "Wa ana." O wi, "Hay min mi ayni daabaaji." Wa qad ra'a al-ghanama fi Bani Sa'd ma ikhwatihi min ar-rada'a. O adi aynude daabaaji ko wondude e Bani Sa'd en e musiɓɓe makko ɓe o muynide e muɗum. Falam yakun ba'idan anhu wala jahilan lahu. O laatanooki majjuɗo ga ngaynaaka, omo annduno ngaynaaka. Wa qad sabata fi sihahi annahu kana yar'a al-ghanama fi Makkata ala qararit. Omo aynanno daabaaji Makka, omo yoɓe heen, ya'khuzuha min ahliha, omo nannga njoɓdiiji makko e joomiraaɓe muɗum. Zawajuhu min Khadija. Jooni, caggal nde annabi dañi duuɓi 14, 15, o hawri e wolde ene wiyee wolde Harbul Fijaari, o haɓaama heen. Caggal muɗum, o wonti gaynaako, omo ayna. Holno o jokkondiri e yumma Khadija? Wa lamma balagha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam 25 sanatan tazawwaja Khadijata binta Khuwaylid. Nden nde o yehi haa o dañi duuɓi 25, o resi Khadija bintu Khuwaylid, yumma Khadija biyeteeɗo Khadija bintu Khuwaylid. Wa hiya min sayyidati Quraysh. Debbo o ñande heen tawi kañum ne ko e hooreeɓe Qurayshiyankooɓe jeyaa. Wa fudlayati nisa, tawi ko e rewɓe ɓurɓe jeyaa. Rajahata aqlin, hakkille makko ene lolli, wa karama akhlaqin, jikkuuji makko ne teddi, wa sa'ata malin, omo heewi jawdi. Wa kanat armalatan, tawi joom galle makko hawre e lajal kanko Khadija. Tuwuffiya zawjuha Abu Hala, joom galle makko ne wiyee Abu Hala hawre e lajal. Wa kana idh dhaka fil arba'ina min sinniha. Wa kanat idh dhaka, yumma Khadija on sa'a tawi ene yaare duuɓi 40. Yumma Khadija ne yaare duuɓi 40, annabi ne yaare duuɓi 25, ko nden ɓe jokkondiri. Wa Rasulullahi fil 25 min umurihi. Wa kanat Khadijatu imra'atan tajira, yumma Khadija ko debbo julanke wonno, tasta'jiru rijala fi maliha, omo lu'anno worɓe e jawdi makko, wa tudaribuhum bi shay'in taj'aluhu lahum. Omo fodana ɓe yoga e jawdi makko, so ɓe mbaɗi julankaagal, ɓe ngarti ɓe pecca. Wa kanat Qurayshun qawman tujjaran. Qurayshiyankooɓe ko julankooɓe ngonno. Wa qad kanat ikhtabarat sidqa Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kanko yumma Khadija o, o jarribinooma goongirantaagal Nelaaɗo alayhi salatu wassalam e teddugol jikkuuji Nelaaɗo, wa nasihatuhu, e laaɓndeeru Nelaaɗo, hina kharaja fi malin laha ila Shami tajiran. Caggal nde annabi, o neli annabi yo yah Sham, yaada e jawdi makko, waɗa e julankaagal. Wa balagaha min kibari sha'nihi fi hadhihi ar-rihla. Nden nde o hokki jawdi makko annabi, annabi yehi Sham, juli, gañi, arti, hay huunde jiiɓaani, ɗum weli mo haa no feewi. Fa aradat alayhi nafsaha. Nden noon kanko yumma Khadija o aarni hoore makko e annabi, ngam annabi ɓama mo. Fa aradat alayhi nafsaha wa kanat qad rafadat talaba kathirin min ashrafi Quraysh. Tawi heewɓe e Qurayshiyankooɓe ngarino ƴamde mo, ngarino tewta mo, o sali. Wa khatabaha ilayhi ammuhu Hamza. Nde annabi jaɓi ko aarne muɗum kanko yumma Khadija ko, ko bappa e mum annabi Hamza yehi ƴamal. Wa khatabaha ilayhi ammuhu Hamza wa khataba Abu Talib al-khutba. Abu Talib bappa e makko waɗi khutba. Inna Muhammadan min ashrafi Quraysh. Fa kana az-zawaju, caggal mum ɓe ɓamodiri. Wa kanat awwala mar'atin tazawwajaha Rasulullah. Yumma Khadija woni debbo gadano mo annabi adi ɓamde. Wa waladat lahu waladahu kullahum. On jibini sukaaɓe makko fof illa Ibrahima. Sana tan Ibrahima. Ibrahima o jibini ɗum ko Mariyatal Qibtiyya. Kono kala ɓiɗɗo mo annabi dañno e aduna ko yumma Khadija dañi ɗum. Qissatu bunyanil Ka'bati wa dar'i fitnatin azima. Jooni eɗen kaala fiyaagu goɗɗo baɗɗo e nder nguurndam annabi. Caggal nde o resi yumma Khadija, Qurayshiyankooɓe suudu ndu ndu heli, ɓe njiɗi maataade suudu ndu. Tawi annabi dañi duuɓi 35. Walamma balagha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam 35 sanatan, nden nde o dañi duuɓi 35, ijtama'at Qurayshun li bunyanil Ka'bati. Qurayshiyankooɓe ndendi haa ɓe maha Kaaba. Wa qad aradu bi dhalika liyusaqqifuha. Ɓe muuyri ɗum ɗon ko haa ɓe mbaɗana suudu ndu mbildi, mbildi alaano heen. Wa kanat hijaratan yarkabu ba'duha ala ba'din min ghayri tinin. Wa kanat fawqa al-qimamati. Wa kana la budda min hadmin wa bina'in jadidin. Kamɓe Qurayshiyankooɓe ɓe nji'i suudu Allah ndu, ndu hiiɗɗi, ɓe mbii ma ɓe kelto ndu, ɓe maata ndu gonngol. Falamma balagha al-bunyanu mawdi'a ar-rukni, nden nde ɓe mahi haa ɓe njettiima ruknu Hajarul Aswad. Ikhtasamu fil Hajaril Aswad. Ɓe luuri kamɓe mahannooɓe ɓe. Nden nde ɓe mahi suudu ndu haa ndu gasi, hayre ene toon, ne wi'ee Hajarul Aswad, nden hayre ene haani ƴetteede waɗee nder suudu to. Ene haani ƴetteede waɗee e jookndu suudu ndu. Ɓe luuri kamɓe Qurayshiyankooɓe. Falamma balagha al-bunyanu mawdi'a ar-rukni ikhtasamu fil Hajaril Aswadi, ɓe luuri. Kullu qabilatin turidu an tarfa'ahu ila mawdi'ihi duna al-ukhra. Kala leñol wii ko kañum ƴettata hayre nde, kañum ƴettata hayre nde, watta nde place. Fa kullu qabilatin turidu an yakuna laha hadha sharaf. Kala leñol ene muuyi yo woodan ɗum teddeengal ƴettude hayre nde. Hatta ala al-amru ila al-harbi, haa ɓe ɗeɓi haɓde. Wa kanat tanshubu fi ahwani min hadha bi kathirin fil jahiliya. Nder jahiliyankooɓe aɓe kaɓanno ko ɓuri ɗum ɗo famɗude. Wasta'addu lil qitali, ɓe kebli, aɓe njogori haɓde. Wa qarrabat Banu Abdiddari jafnatan mamlu'atan daman. Leñol ene toon ne wiyee Banu Abdiddari, ƴetti fayannde, kebbini nde ƴiiƴam, mbaɗi heen juuɗe mum en, mbii kaɓete haa maaya. Wa ta'aqadu hum wa Banu Adiyyin alal mawti. Ɓe piɓondiri aadi e Bani Adiyyi en, ɓe mbii ɓe kaɓete haa ɓe maaya. Wa adkhalu aydiyahum fi dhalika ad-dami fi tilka al-jafna. Wa kanat ayatul mawti wash sharri. Ɓe ɗeɓi haɓde. Wa makasat Qurayshun ala dhalika ayyaman. Qurayshiyankooɓe keddori noon ñalawmaaji keewɗi. Summa ittafaqu ala anna awwala man yadkhulu min babil masjid yaqdi baynahum. Allah longini ɓe yo ɓe mbii kala adiiɗo naatde jamaa hannde, ko on ñaawata hakkunde meɗen. Fa kana awwalu dakhilin alayhim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nden nde ɓe mbii adiiɗo naatde o ene ñaawa hakkunde men, no Allah watta annabi adii naatde. Qalu hadha al-aminu radina. Ɓe mbii oɗo dey ko koolaaɗo, oɗo ko koolaaɗo, noon ɓe mbiyatnoo mo. Hadha Muhammadun, ɓe mbii oɗo ko Muhammad woni ɗo, alayhi salatu wassalam. Wa da'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, annabi no wayi wonde ñeeñirante, no wayi wonde kattanɗo e neɗɗo ƴoƴɗo e pinɗo. O noddi, o wi yo ɓe ngaddu tekkere. Ɓe ngaddi wudere, o lelni wudere nde e leydi. O wi ƴette hayre nde pawe heen. Ɓe ƴetti hayre nde ɓe pawi heen. O wi gooto fof yo ƴettu ceɓal. Gooto e maɓɓe fof, leƴƴi ɗi fof, gooto fof addi neɗɗo, ƴetti ceɓal. Ɓe ƴetti, ɓe nanni hayre nde haa ɓe njetti to nde wattee nde. Nde yetti to wattee ɗo, o ƴetti, o waɗi heen. Nde wonnoo ko kanko woni joom hayre nde, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa da'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi thawbin wa akhadha al-hajara wa wada'ahu fihi bi yadihi, summa qala, annabi noddi wi yo ɓe ngaddu tekkere, o ƴetti hayre nde, o waɗi heen, o wi, "Li ta'khudh kullu qabilatin bi nahiyatin min ath-thawbi summa irfa'uhu jami'an." O wi kala leñol yo ƴettu ceɓal, caggal mum cuute, fa idha balaghu bihi mawdi'ahu, hatta idha balaghu bihi mawdi'ahu, ɓe nawi haa ɓe njettini hayre nde to nde wattee ɗo, wada'ahu huwa bi yadihi, annabi ƴetti, waɗi nde e place mayre, summa bana alayhi, caggal mum ɓe mahe dow hayre he. Wa hakaza dara'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama al-harba an Quraysh. Nii de annabi yiiwiri wolde ga Qurayshiyankooɓe, bi hikmatin, e ñeeñal, laysa fawqaha hikmatun, ngal ngannduɗaa ñeeñal fof ko kañum faɗɗi. Wa kanat muqaddimata dar'ihi lil hurubi wash shururi an ash-shu'ubi wal umami ba'da an-nubuwwa. Ɗum ɗo o fuɗɗi, ko fuɗɗoode riiwde woldeeji e bonanndeeji. Annabi fuɗɗiima riiwde bonanndeeji e woldeeji e nguurndam mum gila o wonaani annabi. Wa ta'alimihi wa rifqihi wa talattufihi fil umuri wal islahi bayna an-nas fa yakunu rahmatan lil alamina kama kana rahmatan lil mutakhasimin wal mutaharibina fi qawmin busata ummiyina. Hilful fuduli. Caggal muɗum eɗen naata